لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. المقدمة العزية، المقدمة العزية للجماعة الأزهرية، تأليف أبي الحسن علي المالكي الشاذلي. يقول المؤلف: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين، وآل كل والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o neli meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. O wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Ko innde makko nden o winndi ɗo ko Abul Hasan ben Al Hasan, ko Ali woni innde makko nden. Al Maliki, ko e laawol Imam Malik ngol o askintinni. Shadhali, e laawol Shadhaliyankooɓe ɓen, laawol Shadhali ko e laawi goo e laawi suufiyankooɓe. No woodi non Shadhal leñol. Hara ɗon ko leñol. Kono ko mi ɓuri tanƴinaade ko askintinni ɗo, ko e ngol tariqatum min turuqi suufiya. Ngol laawol ɗon, ngol woodi Misra, ngol woodi Sudan, ngol woodi Libi, moƴƴi non Libi, ngol woodi seeɗa Tunisie, e ngol woodi e Afrik, e Est on, Somali, Érythrée, haa ɗon, ngol baalol ɗon, haa Uganda e ngol woodi. Nde deftere ɗo, wallifiiɗo on ko wallifiinde ko e laawol Imam Malik ngol, anndi ɓe innay madahib, al madahibul arba'a. No ton ko tawata yimɓe ɓen no askintinni e madhabuuji ɗin, wonaa wondema no haana askintinneede e majji. Al masail al muttafaqi alayha, mas'alaaji tawata fow no fotti e mum. Ko mujma'un alayha, ɗum to waaka wiyeede ɗo ko mo pooɗa inna ko ka laawol amen. Ɗum ton masailu ijtihadiyya, ishtabahat al adillatu aw ta'arad zawahiruha aw ikhtafat aw udimat, fajtahada al a'immatu fi ithbati ahkamiha, fa hadhihi al ahkam tunsabu ila al mujtahid. Mas'alaaji tawata fof no fottani. Nassu majji on no woodi ka Alqur'aana, ka Sunna, no laaɓi poy, yeddondiraaka few. Ɗin ɗon, wonaa ɗi madhabu kaarijo maa madhabu kaarijo. Ko madhabul muslimin, julɓe ɓen fof, ko ɗon ɓe rewata. No woodi mas'alaaji non buy, ko mas'alaaji tinnaareeji. Imma dalilji majji on nandi, sa ndaariri ni a sikkay ko ɗum ɗi tindinta, sa ndaariri ni sikka o ko ni ɗi tindinirta. Jooni non darɗe yimɓe ɓen sertay ɗon. O ɗo yiira ni, o ɗo yiira ni. Ɗo mo bee no yiiri non, no waawi askintinneede e makko. Ne ko ɗum ɗo woni feere makko nden kanko, ɗum idée makko on, ɗum woni madhab makko on. Mas'alaaji goɗɗi goo ɗi aray tawa dalilji alaa fes. Mas'alaaji kesi ɗi alaano fewndo shari'a on cippotoo. Jooni non ɓe eɓɓindira ɗi e ko ɓuri nandude e majji woo e mas'alaaji woodunoo ɗin fewndo shari'a on. Ɗon kadi ka eɓɓindirgol ɗon ɓe luutondiray. Haqqillaaji yimɓe ɓen fotataa, faamu yimɓe ɓen fotataa. Ɗin non kadi no askintinne mo ɓe e no yiiri non. Wano non non. Madhabuuji ɗin nayi no jantorɗen non, ko ɗin ɗoo ko ɗi madhahibu ahli sunnati wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa no jaɓi ɗii ɗoo, no weltori ɗi, ɗii ɗoo ɗi ɓannanii yimɓe ɓen piiji buy woɗɗitinooɗi. Ɗi hoynanii yimɓe ɓen piiji buy sattunooɗi. Sabu almaamiiɓe madhabuuji ɗin ko annduɓe, ko faamuɓe, ko ɓe Alla okki ɓural anndugol ko honno yi'irta dalilji ɗin. Ko madhabu Abi Hanifa on atti. Wiide non, Abu Hanifa, jibinegol makko tawi fergu no yaara duuɓi 80. Kanko woni koto maɓɓe fuu. O faati tawi fergu no yaara duuɓi 150. Kanko ko Irak o wonno. Lasli makko ko Farisiyankoojo, Persjo. Ɗum woni lasli on, usuulu on. No ɓe mawɓe ɓen ɓe ari, ɓe woni ka leyɗe Arab, ɗum ko Irak, ɓe wonti Arab, wonti Arab lisaana. Ko heedi ɗon, ko Imam Malik, Malik ibn Anas ibn Amir al-Isbihi. Oɗo kadi lasliji makko ɗin ko Yaman. Ko mawɓe ɓen eggunoo ari hoɗi Madina. O jibinaa Madina ɗon, o njanɗi ɗon. Kanko soro makko ɗimmo on ko sahaabaajo. Kanko jibineede makko tawi fergu no yaara duuɓi 93. Maanaa Abu Hanifa no hecciri mo duuɓi 13. O janngaali e juuɗe Abu Hanifa, kono o janngi e juuɗe taalibaajo Abu Hanifa. O janngini on ɗon kadi, mo bee maɓɓe janngini oya. Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, kanko Imam Malik, mo bee janngini oya goɗɗum. O janngini oya hadisu, oya janngini oya fiqhu. Ko Imam Malik ɓuri ɓe juutude balɗe. E kanko, o jibinaama fergu no yaara 93, o faati fergu no yaara duuɓi 178. Ni Abu Hanifa ko duuɓi 70 pet woni ko wuuri. Imam Maliki noon ko duuɓi 80 e goɗɗum o wuuri. Ko heedi ɗon ko Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i kañum lasli makko ko Qurayshiyankoojo. Kanko e Nelaaɗo hiɓe fottoyi ka maamiraaɓe dow. Ɗum waɗi e fof kanko ɓuri ɓe waawde Arab, ɗemngal Arab, yuɓɓugol. Ɗum ɗon alaa mo foti. Kanko ko hitaande Abu Hanifa faati o jibinaa, fergu no yaara duuɓi 150. Kono ko jon haqqil abqari feƴƴirɗo. Oɗo Imam Malik woni karamoko makko, o janngi e juuɗe Imam Malik. O arno o janngi Muwatta e juuɗe Imam Malik, sanadan wa matnan, e nder balɗe seeɗa. Imam Malik inni mo, "Idhhab anta imam, yahu an ko almaamiijo woni." Kono Imam Malik no moƴƴino e makko, ka arti o Makka kanko, Imam Shafi'i ko Makka o janɗi. So o feri ɗo noon o yahi Irak. Kono Imam Malik jonnanayno mo ballal, jonnanayno mo jawdi, wallitii mo, tambitii mo, moƴƴi. Imam Shafi'i, ɓe fof kanko ɓuri fanɗude balɗe. Faati tawi fergu no yaara duuɓi 204. Maanaa ko duuɓi 54 kanko wuuri. Imam Ahmad, kanko jibinegol makko, kanko kadi Imam Shafi'i no hecci mo, hecciri mo duuɓi 14. Tawi fergu no yaara duuɓi 164, o jibinaa, o faatoyi, tawi fergu no yaara duuɓi 242. Go'o maa ɗiɗi, telen ɗon ɓe yeddondiri. Ɓee ɗoo ka ganndal, ka reenaare, ka kulol Allah, ka jogitagol deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, ko ɓe almaamiiɓe. Si innaama almaami, ko wonɗo yeeso on ka. Ko ɗum waɗi, ajma'a ahlu sunnati wal jama'ati ala imamatihim. Ahlu sunna wal jama'a fof no fottani wonde ɓee ɗoo ko ɓe almaamiiɓe, ko ɓe yeesooɓe, ko ɓe hooreeɓe. E kamɓe ɓe sinciraa ɗi laawi wa yimɓe ɗaɓɓugol campagne wa, kono partiji politique sincirtee ni, ɗaɓɓa yimɓe mooɓa jama. Ko ɓe janngu, tawi kamɓe si masala ari, ɓe lande, ɓe jaabo, ɓe na min ko ni mi yiiri. Taalibaaɓe ɓen winda. Taalibaaɓe ɓen ƴetti gollitiri ɗum. Ɓen taalibaaɓe maɓɓe kañum kadi janngino e woɓɓe ɗum ɗon, ɗen pehe maɓɓe, ɓen jannginiraa non. Hannde kadi woni madhab on. Kono ɓe fof maɓɓe hiɓe fottani huunde wootere. Wonde, si konngol maɓɓe ngol luutondirii e Alqur'aana ko tindinta kon, maaku Nelaaɗo, ko e konngol maɓɓe ngol hayke, dalil on gollitiree. Ɗum ɗon kamɓe fof ɓe fottani ɗum. Hiɓe wowli ɗum kadi, ko wowli konnguɗi maɓɓe no winndaa kadi. Wonde si konngol maɓɓe ko ɓe ƴettiri feere, kamɓe waɗi ijtihaad. Tawa hadis hewtaano ɓe. Jaka non hadis no woodi e ɗum ɗon, e on masala ɗon tigi tigi. Hadis on no luutondiri e kamɓe ko ɓe waɗi fatwa kon, ko e fatwa maɓɓe on hayke to hadis on gollitiree. Ɓe fow maɓɓe kadi no fottana. Ɓe fow ɓe waɗi fatwaaji, tawoy jaka ɗi fatwaaji ko faljireeji, ɓe yiltitii, ɓe hayki ɗi fes. Yeeso jamaa on kadi déclare wonde ko ɗum ɗo mi innuno hanki jaka, kono hari mi anndaa ɗum ɗo mi firti, ko ɗum ɗo woni dalil on. Ɗum c'est kamɓe ko ɓe ɗaɓɓayno ko goonga. Wonaa jingal ngol feere mum nden jingana faale mum on. Kamɓe naa ɗum dey ko goonga ɓe jinganayno. Ko ɗum waɗi fayda mazhabuji ɗin ko mun no ƴetta. Mazhab mo faalɗaa o ƴettu. Kono non, si faljere aroy ka mazhab, woto tawtu ɗon dey. Anndu dow joom mazhab on, kanko so anndino ɗum ko faljere, o ƴettataano goy. Idan an kadi, sa anndi ko faljere, ko honɗum watta? A torano mo Allah, yo Allah yaafo mo. Kanko wowluno ɗum, o foti ko almaami on tigi, maa ko taalibaaɓe makko ɓe, maa ko taalibaaɓe taalibaaɓe makko ɓe. Ƴetta ko selli kon, ko on tigi jinganta ko goonga, ko jinganta ko dalil. Neɗɗo timma, bano Adama timmata. Aray tawa dalilji goo hewtaali on tigi. Ma laawol kadi rewɗi hewti on tigi ɗon, laawol ngol na sellugol. Hara non no rewroy laawol goo ngol ton kan no selli. Tawi jooni, goɗɗo rewi ɗo e laawol, laawi ɗiɗi no ara. Goɗɗo rewi e ngol ɗo inni, "Hee, mboddi no sakko ɗo." Si goɗɗo inni, "Miɗo faala rewde ɗon," ko honɗum wiyata mo? "Hee, ɗo rewataake, mboddi no ɗo." Kono so laawol goo no woodi, ka tawata mboddi sakkataako, haɗa yimɓe rewa ɗon. Jooni ɓay ngol laawol ɗo mboddi no sakko ɗo, hannde kadi laawi luttuɗi ɗin fof, hay ka mboddi sakkataako fof, ko inne ɗon rewataake, yaataake. Na non. Sa ngara ko ɗum woni madhabuji ɗin, ñentingol ɗi ngol, ma ñentingol karamokoojo, si tawi an a annda, ko ɓee ɗo wora annduɗo. Ɗum ɗon naturellement ko non. Ɗum woni muqallid, ñemboowo. A annda laawol ngol. Goɗɗo goo no anndi laawol ngol. Ayna acce yaade nani. Mi iwtira e ɓaawo mon. Puisque min mi annda ton. No te at-taqlid. Si tawi no hiɗa anndi laawol ngol, ko fii honno jokkanta goɗɗo goo annduɗo kadi laawol ngol? Ko annduɗaa kon, ko ɗum ɓurɗaa hoolaade to ko goɗɗo anndi kon. Ko ɗum waɗi al-mujtahid huwa muta'abbadun bi ijtihadihi, bima adda ilayhi ijtihaduhu, la bima adda ilayhi ijtihadu ghayrihi. Ɓe ngaray ko non, jooni non an ñemboowo on, si tawi no woodi ko annduɗaa seeɗa, a ñembooɓe ɓen kadi, ñentinooɓe ɓen no serti. Si tawi no woodi ko annduɗaa seeɗa, a suɓay ɓe ñembataa ɓen. Ndaaraa mo tawɗaa oo ɗoo. E nder ñembeteeɓe ɓen wooduɓe ɗoo ɓen fof, ko oo mi ɓuri hoolaade ganndal mum. Ko oo mi ɓuri hoolaade kulol mum Allah. Ko oo mi ɓuri hoolaade reenaare muuɗum. Ko oo mi ɓuri hoolaade wakkilaare mum ka dewal Allah. Jooni min mi yiwtiri ɓaawo ɗoo nan. Wonaa yaa ñembu mo inna, oo ɗoo ɗoo no ɓuri moƴƴude, kono ɓay oo ɗoo ko men siɓɓe, maa oo ɗoo ko nokku gooto men iwri, maa oo ɗoo no joganii mi intérêt on seeɗa, mi jokku mo yandi fii kala ko oo ɗaa ɓuri. La, ka diina naa non. Idan, nde ɗo deftere ka Sullamu Ta'alimi, Fiqhil Maliki, escalier ji ɗin, janngugol ngol e fiqhu Malik, nde ɗo heedi e nde jannguɗen nden, nde gayanɗen nden ɗo, Sharh Ibn Ashir, si nde ɗo feƴƴi, haray ko Ar-Risala, ko noon ɓe ƴawri. Sabu ndaarugol e njanɗugol majje on. Nde ɗo, e masalaji dambuɗe fiqhu ɗen, o fuutiima ko seeɗa, ko ɓuri kon o addi. A anndi nde to, ka o gayno hajju, ko ɗon o hattani en. Waɗɗen hajju, waɗɗen ziyara Madina. O inni hoote ka mo fanko. Min ko haa ɗo mi ɗowti on. Nde ɗo no feƴƴi, no ɓeydi. Ɗum waɗi ɓe on tigi attora taw ko ɓuri fanɗude kon, o yaara noon, o ƴawra noon seeɗa seeɗa haa o hewtoya topp maɓɓe on ko Mudawwana ka fiqhu. Woni Muwatta woni ko nden ɗon ɓurno fotno wonde sakkitiinde nde, ɓay nden ɗon ko imaam on tigi winndiri nde sooke o mum. Muwatta ko kanko winndi. Mudawwana ko taalibaajo makko, taalibaajo makko ari, taalibaajo makko dikti mo. Idan haray ko wakkilagol jannga defte ɗen, wiigol ɗee ɗo, no wiiruɗen noon, sukaaɓe goo ɓe nayi, no, ɗee defte mazhabuuji, ɗum naa ko janngetee. Ko janngeede. Mukhtasarat, raɓɓinɗinaaɗe ɗe mazhabuuji ɗi fof no mari ɗum defte, e tosooke ɗen, suutaade ɗum hara dalil addataake, khilaafaatiji addataake, parce que wonɓe fuɗɗaade, sawa fuɗɗaniiɓe defte njane, khilaafaatu, riwaayaatu, e awju, ɓeyna e menen men faamata ɗum. Ko seeɗa seeɗa ƴawretee. Idan, o wii ɗo, kanko wallifiiɗo on, o fuɗɗori bismillahi rahmani rahim, ko ɗo noon haana fuɗɗoreede. Fa kullu amrin dhi balin lam yubda bi dhikrillah aw bi bismillah fa huwa abtar. Fi kal hadith on, fihi maqal, lakin yataqawwa bi adillatin ukhra. Kala huunde nde tawata hino jogii e embere, qiima, importance, si nde fuɗɗoraaka innde Allah, aray ko nde ko huunde nde alaa buggol, ko nde timma. Si timmoyaali kadi, hare naa ko juhi. Fuɗɗorgol innde Allah huunde no waɗa sabu haa Allah waɗa barke e huunde nden, nde timmoya. Golle ɗen newe nde waɗa e muɗum. Sabu na kala ko Allah subhanahu wa ta'ala tawa e muɗum, o haray ɗum ɗon heɓi barki, ɗum ɗon newe nde heɓoto e muɗum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, yettoore woodani Allah rabbil alamina, jeyɗo, taguɗo, ne'uɗo tagoore nde fof. Alamina, alam, jamu alam. Alam ko tagoore. Awalimuji ɗi no ɗuuɗi, tagooreji ɗi no ɗuuɗi. Alamul ins, alamul jin, alamul malaika, alamul bahaim. Adu yimɓe, tagoore yimɓe ɓen, e jinna, tagoore jinna, tagoore malaika, tagoore kulle ɗen, fof awalim. Al alamul ulwi, al alamul sufli, sendire noon. Tagooreeji wonɗi dow gaa ɗin, tagooreeji wonɗi ley gaa ɗin. Ɗum ɗo fop, ɗiɗo fop, ko hombo tagi ɗi, ko hombo jogitii ɗi, ko hombo wondi e ne'ude, hombo wondi e faggude, ko hombo woni e firlitaade e majji, wara, e nawnina, sellina, okkora, ɗala, fof ko Allah. Oɗo no haani yettude, o no haani jarnude. Idan, en yetti, yettoore nden woodanii mo. Wa ashhadu, miɗo seedo, an la ilaha illa Allahu, wonde reweteeɗo e goonga alaa si wonaa Allahu on, wahdahu, kanko tun, o alaa ɗimmo. La sharika lahu, o alaa kafidiiɗo. Wa ashhadu, miɗo seedo, anna Muhammadan, wonde Muhammadu o kadi, abduhu, ko jiyaaɗo Allah on, wa rasuluhu, ko nulaaɗo makko. Sallallahu alayhi, yo Allah juulu e makko, wa sallama, o hisina kadi. Wa ala sa'iril anbiya'i, yo Allah juulu hisina kadi e annabaaɓe ɓen fow, wal mursalina, e nulaaɓe ɓen fow. En anndi hakkunde nabiyun e rasul, hakkunde annabaajo e nulaaɗo. Wonaa annabaajo fow woni nulaaɗo, kono nulaaɗo wo nulaaɗo, haray kadi ko annabaajo. Kullu rasulin nabiyyu, wa laysa kullu nabiyyin rasulan. Si nama o nulaama, haray ko annabaajo. Parce que annabaajo on ko tawa wahyu ara e makko. Jibril aray, Allah nula mo, yahu inna mo huunde kaari. Jibril ara yottina, awa de Allah no wi ko huunde kaari. Haray o ɗo o woni nabiyyu. Si tawi o jonnama sharia keso, yottin ɗum ɗo e yimɓe ɓen. Eyno ko constitution mon on ni. O woni rasul. O heɓi degré goo, o heɓi grade goɗɗo goo. Ɓorniɓe teni fof ko wiyete ko militaire. Kono na fof woni général. Ɗum noon ko galon feereejo. Idan kala mo Jibril arata e muɗum, on ɗon ko nabiyyu. Si o addorani mo kadi diina hesa, sharia keso, haray o woni rasul. Si ɗum ɗon araali, haray ko sharia mo o tawno on o huutorta. Kono Allah subhanahu wa ta'ala humpitay mo piiji goo, inna Jibril yayetɗa mo huunde kaari waɗay. Hein? O heɓay gundooji hakkunde makko e Allah, kono haray ko sharia mo o tawi on, ko on non o huutorta. Ɓeeɗo fof yo Allah subhanahu wa ta'ala juulu e maɓɓe, wa aali kullin, e yimɓe bele bon gooto kala e maɓɓe, gooto kala yimɓe mum ɗoftinooɓe mum ɓen, yimɓe suudu mum ndun, siɓɓe makko jaɓunooɓe ɓen, yo Allah juulu e ɓen ɗon kadi. Kono noon fii konti ko siɗɗo nulaaɗo on, maa ko siɗɗo annabaajo on, so o gomɗinaano o du'antaake. Allah juulu e ɓeynguure maɓɓe nden, wa taabi'iina lahum, e jokkunooɓe ɓe ɓen, jokkiti ɓe, ñentini ɓe, gomɗini ɓe, tambiti ɓe, goongini ɓe. Yo Allah juulu e ɓen ɗon kadi, o hisina ɓe, bi ihsaanin, jokkirnooɓe ɓe no moƴƴiri, ila yawmi ddiin, haa ñalorma njoddi diina. Ko ɗum jokkugol moƴƴuɗo no moƴƴi. A heɓoray du'a ɗon. O anndi ɗo jooni kala jokkuɓe annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, jokkiri ɓe no moƴƴiri. Wonaa si no weli tun jokka, si wuli accita. Jokkugol no moƴƴiri ngol, ko jokkugol hara no hooli, no yiɗi, no woni volontaire, no wakkili. Wuli wo, weli wo, tawa yiltaaki haa mayde tawa ɗum e ɗum. Ɓee ɗo, ɓe du'ante tun. Ɓee ɗo heɓi du'a, ɓee ɗo fof yo Allah juulu e maɓɓe, yo Allahu hisin ɓe. O wi, "Amma ba'du." Si ɗum ɗo non feƴƴi, awa ɓaawo ɗum ɗo on, o wi, "Amma ba'du," ko hombo atti wolde ngol konngol? Woɓɓe nani ko Abul Aswad Du'ali, woɓɓe wi ko Ali, woɓɓe wi ko woɓɓe goo. No Arabu ko non, non neeɓi wolede. Si tawi ɓe yewti haa nde woɓɓe waddi muqaddima, ɓe daɗɗi haa ɓe gaɓe en, awa jooni non. Ko ɗum woni amma ba'du. Awa jooni non, haray tigi tigi on ko joɗɗini en ɗo kon ko fii huunde kaari. Ɗum ɗon, yimɓe fof nde ɓe yewta, ɓe adda tawo, ɓe adda piiji tawo, pooɗirɗi haqqille ɗen tawo. Haa gayna ne awa, haa o annda jooni yimɓe ɓen fof jooni, ɓe fewtitii mo. Inna awa, jooni non, haray naatanen ko aranɗen kon. Awa si feƴƴi ɗum ɗo, fa yaqulul abdu, ko heewi kon, amma ba'du, konngol heedungol ɗon ngol udditirngol faa. Amma ba'du, fa inni ahmadullaha ilaykum. Amma ba'du, fa hadha alladhi kuntu uridu an aqulahu lakum, istami'u. No ari, amma ba'du ara, hara faa araali yeeso ɗon, kono ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude. Fa yaqulul abdul faqiru, hino wiya jiyaaɗo waasuɗo on, al faqiru, haton jingol, ko baasal. Innama baaso, ko mo mara, himo faala heɓude. Ɗo o wi ko baaso, haton jinɗo. Ko e hombo haton jini? Ko en wallito mo, o wi ila Allahi ta'ala, ko faade Allah to ɗon. Haton jinɗo e ko woni e Allah. Haton jinɗo e Allah. O ɗo jiyaaɗo haton jinɗo e Allah. Himo wi'a, kanko honno o wi'ete taw Abul Hasan, ko ben Al Hasan. Aliyun, ko Ali o wi'ete. Al Malikiyun, Malikiyankoojo on ka laawol. Shadhaliyu, no gal Shadhaliyankoojo on, imma ka leñol, maa ka laawol suufiyankowol. Himo wi'a, o addi ɗo mo fotno waɗde sharta ɗo, o anna ghafara Allahu lahu wa li walidayhi wa li mashayikhihi wa ikhwanihi wa sa'iri ahli sunnati wal jamaa, o adda sharta on ɗo kadi. Nde o ɗo ko jumla muqhama, ma jumla i'tiradiyya. Ɗo ko lomba. Inna qala Iblis, la'natullahi alayhi. Non adda konngol ngol. Kala ko kaari maaki, yo Allah yurmin ɓe. Wo en fof ko yen tawoye toon. Mi adda haala tawa kaa ɗo fuɗɗoode makko on ko ɗo, ko jokki kon ko ɗo, kono lomba ɗon goɗɗum. Ɗum wiyetee jumla i'tiradiyya, ma min jumla muqhama. O wi'i ɗum, o wi'i, "Ghafara Allahu lahu", yo Allah yaafo mo, "wa li walidayhi", e jibinɓe mo ɓen ɗiɗo, "wa mashayikhihi", e karamokooɓe makko ɓen, ɗum wi'i mashayikhi e mashaikhi, bi tahqiqil hamza wa bi tashiliha aw bi ibdaliha ya'an. Wa ikhwanihi, e siɓɓe makko ɓen, wa sa'iri ahli sunnati al muhammadiyyati, e denndaangal yimɓe sunna Muhammadu on, sunna Muhammaduyankeejo on, ɓee ɗo fof yo Allah yaafo ɓe. Himo wi'a, jooni hino konngol wi'aangol ngol, "Hadhihi muqaddimatun." Ɗum ɗo ko ndaɗɗudi, ko fuɗɗoode, ko propos. Fi masaila, e mas'alaaji, e ani mas'ala, enen ko mas'ala wiyeten ka. Haa en mbarno wi'i harna mas'ala. Mas'ala. Mas'alaaji min al ibadati, immorde e dewe. Ñaawooje. Ɗum ɗo ko ñaawooje jogondirɗe e fii dewe. Kono ɗo haala kan ɗoyti, wonaa dewe tun o addi. Mu'amalaatu, gollondire kadi no tawaa toon. Fiqhu on hiɓe waɗi mo pecce ɗiɗi. Fiqhu al ibadat wa fiqhu al mu'amalat. E mas'alaaji goɗɗi goo, ñaawooje goo yowondirɗe e fii dewe ɗen. Ka laaɓal, ka julde, korka, zakka, hajju, e hadiya, e dennabo, layya, jihaadi, ɗiɗo fuu ɓe inna ɗi ko masailul ibadat. Kono ngeygu, yeeyugol, luwugol, luwingol, halfingol, luɓagol, e ɗon haa ka hatto yeeso ton, ɗin ɗon ko gollondireeji. Haldi fotti hakkunde yimɓe ɗiɗo. Anndi dewal ko hakkunde ma tun e Allah. Kono huuwondirde hakkunde ma e yimɓe ɓen, ɗum wiyetee mu'amalat, gollondire. Nikah, dewgal ngal, ɓe addi ngal hakkunde ɗon, senngo goo ko dewal, senngo goo ko gollondiral. Ko ɗum waɗi woɓɓe naɓira ɗum ka mu'amalat, woɓɓe addira ɗum ka ibadat. Ko heewi gon ko hakkunde ɗon wonata, ka frontière. Ɗo noon kanko e nder deftere ɗo, himo janti toon mu'amalat. O fotno wiide masail min al ibadat wal mu'amalat. Kono no gasa ka o yondino ko wa gayri dhalika, e ko wona ɗum ɗon, hara ko ɗum o sappi ɗo. Kono law nassa lakana awla. E hoore honɗum? O wi, ala ma dhahaba al imam, ala madhhabi al imami Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala. E laawol ka Imam Malik rewno ɗon, Malik ibn Anas, e laawol no o yiiruno non kanko fii dewe ɗen, e fii gollondire ɗen, ko e ɗum ɗon o walli fii deftere nden. O wi, "Liyantafi'a biha alwildanu." O wi, "Alwuldanu, alwildanu." Fii yo naftor nde deftere ɗo, muqaddima on, mas'alaaji ɗin, paykoy koy, alwildan, fayɓe ɓen, jam'u walad. Wa nahawhum, e ko nandi e maɓɓe, hono enen mawɓe ɓe janngaano law ɓen. Wa nahawhum, ko fayɓe. E ɓe janngaano fewndo ka woni fayɓe no faala janngude. Naftorayde. Wonaa ella janngirgol nayewu. Ko woni ella ko maydugol e majjere. Kono fewndo o fewndo, e étape uji ngurdam maa ɗi, nde heɓuɗaa feere janngugol, jannguɗaa, a yiyay nafoore mum. Kono so a wii, "A, menen tigi on ɗo, haray meɗen ndaarda jooni no paykoy koy janngira." Maanaa mum, an a hewtii e étape mo tawata a feƴƴii janngugol. Jentii Nelaaɗo maa on ko wi'i kon. Nelaaɗo maaki, "Talabul ilmi minal mahdi ilal lahdi." Ɗaɓɓugol ganndal ngal, janngugol ngol, ko ɓorde ka tiggu, ka on tigi woofa ɗon, ka woofordu, haa ñande o hewtoyi ka gabru. Sabu an, inna jooni boobo woofaaɗo, maa boobo kecco, janngata, ko ɗum sikkuɗaa, no janngude. Ñande woo o annday goɗɗum ko o anndaano hanki. Wonde o yahaya tawa o waawi ƴettugol junngo maɗɗo. Kadi lawno hay ɗum o waawata. Fesugol ɗum pinti pantanno. Yaha tawa sa maɗɗinii mo enndu ɗum o jogitoto. Maa kanko tigi sa ko biberon on o jogitoto. Ko ganndal non. O anndi ko o anndaano. Yaha tawa so yii a waɗii junngo maa ngon, o wiccay o nannga junngo maa ngon. Hari o waawataano ɗum. Ɗan ɗum fof ko ganndal. Ko ɗum waɗi ɗaɓɓugol, yani ganndal ngal ka heɓotoo ɗon ko ɓorde ka on tigi woofaa ɗon haa ñande o watta ka qabru makko. Si an non a aray e période goo, ayni non menen haray ɗo, ɓay on tigi hewtii fewndo ɗo janngaali, haray on tigi ɗumannataako. Oo, piiji aduna ɗi a anndaano ɗin fop, si a heɓi possibilité anndugol ɗi, aynataa mi hewti ɗo, mi alaa, mi naata e ɗum. Si goɗɗo ni ari mi holle no ɗum ɗo wattirtee. Hay si ko ko fanɗi. So hollima hari a annda, na a janngi, ɗon a jaɓay. I holle, min hari mi anndaano no gerte. A reppay kun ɗo tun. Yo, de ini ɗo mi ndaara mi gasi mi waawi. O reppita kon, o reppa. Andi a janngi ka? A wiyaali ɗo ɓay jooni mi heɓi duuɓi haa saba kare ma janngi. Kono ka diina ko heewi ko yimɓe ɓen ɗon inna, no gasi haray. A yimɓe no sikka janngugol ka diina ko fardu kifaya. Si tawi woɓɓe goo heɓike jannguɓe ko lutti kon yo terte ɗon. Ii, no jogii e nokku si hewtoygol on ɗon, ɗon ko fardu kifaya. Wonugol karmo ko kummalo, sapporteeɗo kolli, ɓee ɗo kala ko ɓe lanndaa ɓe jaaboto. Ɗum ɗo naa fow, fow waawataa hewtude ɗum. Kono ko tawata si a anndaali ɗum ɗon, a waawataa waɗde diina maa kan. Ko farli maa kon. No farli maa haray anndugol. Ma la yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibu. Ko bee salligoɗaa. Ko bee lootoɗaa lonngal. Ko bee yahaa ka hurgo laɓɓintinnoɗaa. Ko bee juulaa. Ko bee taamoɗaa. Ko bee juulaa. Ko bee hooraa. Ko bee ittaa zakka. Ko bee si a heɓii moyen bee hajjaa. Ɗii beeji. Ko bee kadi anndaa honno ɗum waɗirtee. Ɓay bee waɗaa. Ko bee anndaa honno waɗirtee ka. Sinaa non si a waɗii a anndaa no waɗirtee, ko pellet, a waɗiray no waɗirtaake, maa waɗaa fewndo ka waɗataake. O wi'i, sabu yo naftor ndee ɗoo deftere fayɓe ɓen e nannduɓe e maɓɓe. Insha Allahu ta'ala, si Allahu toowuɗo on o muuyi. Lakhastuha, o wi'i mi suuti nde, mi raɓɓinɗinni nde, talkhis, ko bref, ko raɓɓinɗinnagol, ko suutugol ko ɓuri himmude kon. Min kitaabi, mi itti nde e nder deftere an kadi nde mi wallifii min, al musamma inneteende bi Umdati Saliki ala madhabil Imami Maliki fil ibadati wa gayri dhalik. Ko e deftere makko goo nde wallifii njanɗunde, o siiwi nde ɗo, o ƴetti ko ɓuri fanɗude kon, waɗi feere. Ndeya ko deftere njannde, o suuti nde ɗo noon fii paykoy koy awa. O wi nden deftere ko wiyetee ko Umdatu Salik, tugalal naatoowo, ala madhabil Imam Malik, e laawol Imam Malik, fil ibadati, e dewe, wa gayri dhalika, e ko wonaa dewe. Wa sammaytuha, mi inni noon nde suutaande ɗo, bil muqaddimati al izziya lil jama'ati al azhariya. O wi ko muqaddima al izziya, o sappi ɗum ɗo ko askintinnugol e nokkuure ka o hoɗi ɗon. Ko quartier, Sharih on ga o wi, "Wa huwa bi ra'si Suwayqa al-Uzza min al-Qahira." Ko e capital Égypte ngal wiyeteɗo Qahira, Caire, ko quartier hon gono e nder saare nden. Ko ɗon o hoɗuno, ɓay noon ko ɗon o woni o windi nde, o askintinni muqaddima on e mayre. O wi kono ko homɓe windani, ko wil jama'atil azhariya, ko jama azhariyankoɓe ɓen. Azhar, ɓen andi Azhar ko nokkure ka jangete, nokkure ɓoynde. Ko e nder l'islamu on, ko ɗon atta fayda e waɗede ka moɓete ka jange si feƴƴi Makka e Madina. Fewn nelaɗo, sahaba ɓe. Université wonɗo ɗon on, ko on université ɓuri on ɓooyude fayda e aduna on fuu. Université heɓuɗo ɓuri duuɓi 1000. O ɓe ɓuri 1000 ans, ɓe wanno anniversaire heɓugol mo duuɓi 1000 ni, ɓe tumatare meɗen Soudan. Jama, sabu jama azhariyankoɓe ko ɗum o walli fonde deftere, woy mustamilatan ala 11 baban, nde noon deftere hinde mooɓindiri dambuɗe 11. Ko dambuɗe 11 njane, o mooɓindiri, o waɗi nde deftere ɗo, e jangira e nde dambugal, dambugal, inchallah. Aray hande darɗe won ɗo. Ɓe heɓal deftere nde, inchallah, e ndaara e noon nde heɓora. Wona kadi nde satti, nde satta piri, hay seeɗa. Torki Allah yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo, arsi kan kadi gollitirgol, jaɓanangol ɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. E wi ƴettuɗo deftere nde o ko ar ñande o, kono na ñande o de. Si tawi ko nganto on tino newnana argol, ko won tun, na yontiron ko arde few. Naam. Ko adi ko sago, min jarni on moƴƴa e darsuji ɗo ɗum min waɗande ɗo ɗi. Naam. Ngol laawol fuɗɗitangol ɗo. Naam. Aɗa min findintina ɗum hakkille amen menen janganakuɓe ɓe. Aray ɗo ko gilande ma ka escalier leyɗo ƴettuɗo. Ka ɓorngol leywol. Aray ɓen soro jama on, enen ɗo ko moƴƴere Allah neldi en. Saare nden no yaaji moƴƴa, kono quartier ji ka tawata si weeti dembi, juulirɓe ka wona toon, heɓay sifa ɗiɗo darsuji.